Ajar bi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hande bo min wari be video wato Ustaz Zuna bana o nder video man on nana o hupriti Shehu Tijani radiyallahu anhu. To mi tammi accugo mon be video man derdiraɓe insha Allah sai min wara min hokka bayani. Mi yiɗi derdiraɓe maɓɓita noppi nana ɓe maɓɓita noppi be ɓernde ɓe fama kuje ɗo boɗɗum. Min yiɗi min holla mon gonga on minon. Nder video mako man jotta ha mi acca mon be mako on nana mo sai min wara min radda mo dow man. Min hosa emɗe bo min hokka ɓe to ɓe andi ha ɓe yotti ɓe fokaraɓe mako on useni ɓe yara emɗe ɗo ha mako. Bismillah. Min mi hufrani Ahmad Tijani, mi hufrani Muhammad Ilyas, mi hufrani Said Qutb, mi hufrani Yusuf Al-Qaradawi, mi hufrani siroɓe be buuɗe miɗo wañi ɓe ngam Allah. وهكذا كل سلفي في هذه الدنيا كلا سلفين كيجو الدنيا فو أن بواوي كم من جدا كلا سلفين كيجو فو يحب الإمام محمد بن عبد الوهاب إيه نعم يحب الإمام ابن تيمية كلا سلفين كيجو فاتو يدي محمد بن عبد الوهاب لو يدي بن تيمية در رأي متمي أنني كووي تو انفوت بها لما كوجي أووي كلا سلفين كيجو فو دولي أويدا محمد عبد الوهاب بو أويدا ابن تيمية to hunde ɗo daga nane kanjum min ɗo rena bo alhamdulillahi da o yotti babal man. To jotta da jagorɓe boko haram kamɓe fu ha min wadda ɓe on nana ko ɓe ɗo viya. Mi yiɗi on manda inde Muhammadu Abdulwahab ɗo, on manda inde Ibnu Taymiya ɗo, en nana. Innama na'ani alma'asi lal mabani hadha qawlu Ibnu Taymiya, hadha qawlu Ibnu Taymiya, hadha qawlu Ibnu Taymiya. إيه نعم يحب الإمام ابن تيمية كلا سلفين كجبادو يدي محمد بن عبد الوهاب. قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله هذا قول محمد بن عبد الوهاب هذه هي أكيدة. كلا سلفين كجفو يحب الإمام محمد بن عبد الوهاب. إيه نعم يحب الإمام ابن تيمية كلا سلفين كجبادو يدي محمد بن عبد الوهاب. محمد بن عبد الوهاب rahimahullah. Mi onnani kamɓe fuu daaɓe ɓe vi ɓe yiɗi Ibnu Taymiya, ɓe yiɗi Muhammadu Abdulwahab. To ko haa ɗo tawan bako mi yaha yeeso holli yiide Ibnu Taymiya be yiide Muhammadu Abdulwahab hawri mon. Yiide Ibnu Taymiya hawri mon be Boko Haram, yiide Muhammadu Abdulwahab hawri mon be Boko Haram. Defte maɓɓe ɗo defte je ɓe jangata ɓe bara goɗɗo, defte je halkiɓe ɗo defte man on ha juuɗe mon, defte man on on ɗo joga. Kamɓe ɓe ɗo huɓrita ummatore be defte man, kamɓe Boko Haram. To ɓe huɓriti sei ɓe bara. Onon bo on ɗo hosa defte man on ɗo huɓrita, on barata ngam on heɓai bawɗe. Amma to on heɓi bawɗe onon fuu on baran. Defte hawri mon, defte mon gotel. Yiide Ibnu Taymiya hawri mon, yiide Muhammadu Abdulwahab hawri mon. Da ɗum pat mon gotel. Ashe jotta kan a hollini duniyaru Boko Haram ɗo derɗiraɓe mon on, derɗiraɓe mon on, onon on alhamdulillahi. Amma on waɗi asar min onon on tefa yiide annabijo sallallahu alayhi wa sallam haurama be goɗɗo ɗo on yiide. Amma wai yiide Ibnu Taymiya be yiide Muhammadu Abdulwahab ha aɗo wiya wai goɗɗo to salaf on dole o yiɗa ɓe. Min ɗo ema to goɗɗo je yeeɗi modiɓɓe je yeeɗi bako ɓe danya Ibnu Taymiya, ɓe danya Muhammadu Abdulwahab ɗo kan, kamɓe kan noyi? Kamɓe fuu na ɓe salaf ko? Sahabo en annabijo je anda Ibnu Taymiya ɗo kamɓe bo noyi? Kamɓe fuu na ɓe salaf bo nana ɓe himɓe sunna. Hande kan a tabbitini sunna man Ibnu Taymiya on, Muhammadu Abdulwahab on sunna man. Sai goɗɗo tokka ɓe. Ashe pat habre mon be min on ɗo ɗuɗina hunduko bid'a kaza kaza, ashe ngam min wi min yiɗa Ibnu Taymiya be Abdulwahab on. Gotel wangi derɗiraɓe, to en siga ɗo kan cak ha sira. Hala kefaraku kefero kefero je ɓe ɗo ƴona himɓe be man ɗo, ha en lara ko min ɗo wiya duna. A hubrinta goɗɗo dow mere tan
der video mako do der irabe o nani ha o waddi hujja ko o waddi dalila ko o bi da ko waddi wala kanko o hubriti kaza kanko o hubriti wane kanko an amoy hubrutu goddo se a wadda dalila da dalila man o waddi ni o don rewa hunde fere luti Allah subhanahu wa ta'ala o waddi ni dalila man on goddo mai lati kefero modibbe fere kam ma dilli do kefero do aviyata goddo se alqali on hani se tribunal alqali je dina islam on be yara goddo mai be waddana mo kalmaaji be ko o do wada alqali man on tan foti biya wane kaza a kefero a wurti dina amma wari abi a hubriti to senoi an man amoi do on matsala ku a anda to min do ko min do wiya dubbe don nana min to ha a hubritan goddo se be hujja be dalila amma irin ko a wadi do duna ko min mi wawan ko moy fu wawan da dum jotta mi jodi do mi hubriti ibnu taymiya mi hubriti abdul wahhab da dum mi vi ko moy bo wawan vi go matsala man hujja be dalila ha do on to min on ha min hollama modibbe on modibbe duniyaru je hubriti ibnu taymiya musamman ha babu wal aqida goddo to fiji tokki ibnu taymiya o mayan kefero ibnu taymiya ha mako Allah do dimba Allah do jippa daga asama jippa ha lesdi Allah subhanahu wa ta'ala do mari korowal do kan banni bana kanko do wiya korowal mai to Allah jodi do man iza jalasa tabaraka wa ta'ala alal kursi sumi'a lahu adidun ka adidun rahanil jadidi waitu waina to Allah jodi do korowal mai do sika ki to irin leso fulorobe je nane je jamdi do je a jodi do wada li be ma do to o wi Allah fu to jodi do korowal mako iyazan billah Allah amitubi ta on dasina en masibo ta on dasana himbe masibo be vi way korowal mai to goddo to Allah jodi banni korowal mai do pampa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fere bo be viyama Allah do dilla do dimba daga haado yahugo haado Allah do jala irin banni do ha mabbe ha fere bo be viyama Allah subhanahu wa ta'ala do mari gite irin je amin do hakikatan irin je amin nu'minu nahnu almuslimu ahli sunnah بأن الله تعالى بأن لله تعالى عينين اثنتين حقيقتين يعني ليس مجاز حقيقة نا أنني وفي الله دون مري جيت حقيقة نانا مجاز لو كان جي غونغا إرين جي أمين لو توي بيهي بلاري بيهي من يدو بي الله موي دلي يهي الله موي دلي يهي لاري جيت الله من umbiya onon ali sunna on tabbitini Allah do mari gite hatoy moye hilari na woni fewre man onon bo on do dilli tokki sunna on anda ba jotta min hollan mon ibnu taymiya do panko on dey himbe fere on do nuwa bana wodi ko o andi modibbe zamanu mako burna e hubritini mo de hosi mo na o juldo ha der fokaraabe mako on andi az-zahabi wodi defte je o wadi nasiha je o wadi o holli ibnu taymiya do ragare gedam mako kefero on bo hunde kayefi komitan mi yaccugo mon ibnu taymiya do wada wurdi dariqa qadiriya do fumi waddan o laran kambe wala ko be andi be jangay be do jodi ha do seddudunugo wolde tan der irabe ha mi tabbitina mon ibnu taymiya be hore mako hokki ishara kanko do o kefero asanga firilla kanko vi be hore mako endilla ibnu qayyim o waddi der defte mako madariju salikina ko o do wiya o wi yo jagordo mabbe ibnu taymiya to amanimo iza usiniya ilayhi fi wajihi to amani ibnu taymiya haye so mako faqala ibnu taymiya man viyan wallahi inni ila al'ana ujaddudu islami kullu waqtin o vi wallahi kanko kala wakkati fu o do bedda silmunugo o bedda wato jaddudugo dina mako ngam o andi
di de zero de mako duudi o wala der dina de veti fu wakkati fu seto o beddi wadugo kalma shahada ngam o andi ko do huwa do be hunduko mako o wi banni sa'i be mabbimo o don der prison sai himbe fere lari nan duma ko do wancha sai be yahi be yacci lamdo ibnu taymiya je a mabbi do hande dami yi nan duma ko be yayi be tawi ha prison bo be tawi o don ha be yari hala mai halam do misra sai be wari be yacci ibnu taymiya banni fa bayyana lahu to nane ko ibnu taymiya vi fa bayyana lahu sai mi yacci be anna zalika innama huwa shaydanun tasawwara bi surati o bi do kan shedanu on hosi sura am do wancha be man goddo on mo shedanu do hosa sura mako dilla be man yaha halka ummatore on hosi bo on vi kanko on jagordo mun annabi jo sallallahu alaihi wasallam yacci kanko shedanu fotai nandamo ko sedda banni mu'mini en je tokkilawol Allah bo wane shedanu wane ko shedanu hosi amma kanko haike yaddugo Allah shedanu on do wara hosa sura mako o wancha be man der ummatore on nani didi fahinta ibnu taymiya bawo o don der prison himbe fere do yaha tefa barka mako to masibo tawi be do tora ibnu taymiya man wara barka mako itta masibo man sai be yi ibnu taymiya man wari do hendu sai wari ittini be masibo man bo o don mabbi ha prison sai be hoti be yaccimo sai o wi be faqala nane ko ibnu taymiya vi hadu obi walakin kana haza jinniyan yuhibbuna obi mo o lari wari do goto on der ginnaji je yidimo kanko on wari walli be do ha be ginnaji o mari abi ahuriti bude kugaja bude en kaza kaza da budejo anani ginnaji fu o don mari je o yarba do ummatore do be hore mako o vi banni duna a anda do na en dirla da sedda der modi be je hubriti ibnu taymiya be holli keferu do modi be on be mashabaji mako pat je zamanu ibnu taymiya man modi be maube je jodi be mako do wolwa on nana der modi be mai wodi al imam al hafiz al allama shaykhul islam fi zamanihi abul hasan ali bil ismail al qaunawi o vi ibnu taymiya zindiq o lati o zindiqijo o lati o don mari nifaq nafikijo o vi la dina lahu do bo bil ittifaqi modibbe mashabaji fu je zamanu mako banni be wolwi do ibnu taymiya do goto der modibbe da modibbo fere bo fahin kanko fu o wolwi do ko larini ibnu taymiya o hubritimo alara ibnu hajar al haisami der defte mako al fatawal hadisiya o wi ibnu taymiya do abdun khazalahu llahu jayado on mo alla halki mabbinanugo mo mabbilarugo mabbilarugo mo mabbi bo noppi mako warti onanata ko o larata maunitaro mako maunitare mako dasimo himbe tabbiti ma la dina lahu wala dina ha ibnu taymiya o wadi ishara o bi to ayidi alara halado adilla defte sheikhul islam modibbo teddudo qadil udati abul hasan al safki o waddi banni o wadi ishara to ayidi a tabbita halaman dillu der defte man fahinta der modibbe je hubriti ibnu taymiya wodi al imam al allama sheikhul islam alauddin muhammadul bukhari al hanafi do fokaraje on der fokarabe a Sa'aduddin al-Taftazani kanko fuda o waddi ibnu taymiya do modi be tabbitini wala kuje fere ha mako sai dudugo walde wala andal ko woni ha mako be bi la dina lahu abdun khazalahu llahu goddo on jeyado mo Allah halki wala andal ko himbe hosata ha mako fahinta tu ahosi ibnu hajar al asqalani yaw kanko ka on andimo kanko fu o waddi der defte mako ad-dararul kamina o bi ibnu taymiya himbe fere do lara mo zindiq himbe fere do lara mo nafikijo himbe fere do lara mo ma wala dina ha mako o vi dalila defte je o vindi min haju sunna irin ko o barini sayyidina ali hala
o hudi sayyidina ali o vi o do wada raddu o wolwi halaji fere fere dalila man modi be masabaji fere fere do laramu o zindiki la dina lahu wala dina hamako fahinta al imam al hafizu qadil qudati ash-shaykh taqiyuddin ali bin abdul khafi bin ali al ansari al hanafi o mai hijira do mari dubi temere jeedidi be chappan joy e jeego der defte mako sifaul sikat fi ziyarati khairil anam o tokki defte do o tokki do ibute miya o wadini mo kacha kacha ibute miya vi awa ayara ziyara ha annabijo ziyara ha kabri annabo endo obi paddun haramun daga tako to defte do musamman sifaul sikat do o wadi on fi ziyarati khairil anam o wadi on do ibute miya o raddimo o wadi mo kacha kacha fahinta o zindi defte fere addaratul mubi'a fi raddi ala ibnu taymiya ala ibnu taymiya kanjum fu o tokki o wadini ibnu taymiya raddu musamman to alari defte addaratul mubi'a fi raddi ala ibnu taymiya fi raddi ala ibnu taymiya atabbitinan ma wato ibnu taymiya do na goddo on mo ho mo himbe viyan ma ho sadina ha mako o don patbo be hubritimo fahinta der irabe o vindi defte fahim modibbo do modibbo ni jotta je min yoni inde mako do o vindi defte fahim o vindi fahim al iqtibar bi baqatil jannati wan nar ibnu taymiya do mari aqida wai hite tammitimmugo yande dargal hite mai timma gaba to kanjum be vindi mo al iqtibar bi baqatil jannati wan nar do fu be raddi ibnu taymiya be wadi mo kacha kacha o don mari aqida la awwala laha waido wai do la awwala laha do kefara ku on drek do der fokara be mako ma kai himbe kai ha mi hokka mun ka yefi der der irabe ibnu usaymin raddimo do halado usaymin usaymin sende raddimo der kujeji do albani sede tokki raddimo do musamman irin sifaji alla ko o wi o waddi do babul aqida mi vi mon kala mo tokki ibnu taymiya pat o dillan kesero on da anani fahinta dirabe da imamul sabki jagurdo o vindi defte abdaratul mubi'a fi raddi ala ibnu taymiya do to o andamo on ema az-zahabi yaccan mun moy on imamul sabki ibnu taymiya man be hore mako o vindi der himbe je raddimo wala mo raddimo be andal be fasaha bana imamul sabki to kanko fu obi ibnu taymiya abdun khazalahu allah mu'alla halki alla mabbi gite mako mabbina nugo mako o lati bo la dina lahu wala dina ha jude mako der irabe en dilla les illara nihayatul arab ibnu taymiya ibnu qayyim udilli ibnu qayyim dilli abaitul muqaddas o yahi o vi ziyara annabo en wo dai tata goddo wada ziyara do annabijo daga hado o watta ziyara o hotan o hoti wuro mako o besdi wadugo banni be nangimo kanko be ibnu kasir be modi be fokara be ibnu taymiya man chak do do semta yam yaccugo on nana on fama wahabin ko en hala vamde je be wati ibnu qayyim do man be wati fokara be ibnu taymiya be wanci be mabbe do wuro don der nihayatul arab min do suddina mon asiri on yida min do jeedi shiru on do lara gam min wolwata do on tammin min anda ko woni ha mon na ha a wartan abiya wa shewti jani kaza kaza da ko woni ha ma der dirabe en dilla mi accata be banni fahinta to der dirabe tokki lara dabaqatul shafi'il kubra mu vindi defte do bingel imamul taftazani afwan bingel imamul sufki on vindi do illara kuje do der dirabe o vi yo wa alam anana an jangowo tawon fadwahabin ku en o vi wa alam on nana anna hazihi alribqa almizgi da olimtinte himbe je imutaymiya halki o bi almizzi azzahabi ash-shamsi wato to anani be vima ash-shamsi wahabiya mai fu be anda ha defte mabbe to anani be vima ash-shamsi ibnu qayyim on kanko be yonata ash-shamsi o bi be ash-shamsi be al-bazzali o bi himbe do ibnu taymiya halki be
laalati be itti be do khayru yari be do sharru acci itti be do rewugo Allah yari be do rewa lawru kambe be anda bo musamman to alari himbe je olimti do ma nana ma kambe tan gan o wi wa alam anna hadhihi alribqa almizi azhabi albazali ibnu shamsi wa kasiran minhu be dubbe der mabbe o bi ibnu taymiya halkibe nassini be der masibo ittibe do khairu yari be do sharru be tokki ibnu taymiya gite do mabbi be mayi do majjeri